caggal nde kalɗen ko fati e wolde Fanay mataw so wolde waɗi ko ina wona duuɓi temedde ɗiɗi nam pawɗi ina gasa taw Barakke mum no foti heddade toon eɗen goyto ko rendu men wasi wonde rendo moftal ha ko ɗiɗo kanoji goppunoɗe toon petilaji goppunoɗe e kaɓirɗe goɗɗe ha e tabalde hande wawa ko yitede Fanay saabu moftak ndenne dey tubakoɓe kaɓirɗe kewɗe ɗeɓe nawno taw ko mamiraɓe men ɓe kefti ɗum ɓe mbaɗi ɗum hande moftirde maɓɓe taw kamɓe kala koɓe caɗitinoga enen en ngala ko ɗen gollirir ɗum beele so en gari e nder Fanay eɗen tawa ɗon battane walla galucci walla ni cetirate nden ɗon wolde ko heddino ɗon ko ina wawi wiyede tan nani ko ɓalal woni tata gonnoɗo ɗon ngal Fanay naɓe mbanno tuggi octobre 1804 ha lewru août 1807 gay ngal ɓalal hande kuɓeje mahama dow hen kono noon mataw fedde yuɓɓu dartol fulɓe waɗi ɗon alluwal ngal ina hollira ɓalal ngal goɗɗo rewno hayso ɗum tan ina yono seedantagal kono tata kako etade ƴewde no ina wurtinira ɗum ɗumne kadi ko ɗum gueɗal hande noon darɗen ko ɗo e wuuro meɗen Fanay ngo ganduɗa ngo enen yaare hande duuɓi ujunere e sappo e ɗiɗi sen beela mbiyen en mbawa haalde foof kono rendinen ɗo ko leñol ngol wona Fanay rendinen ɗo ko leñol ngol rendino woodi ko sali woodi ko fawa e dow muɗum ken itta ndimago neɗɗo ken yaltin neɗɗo e diine mum roña jawdi mum gila e jawdi jahori ha e gawri he kaŋŋe e guuru muɗum foof ne neɗɗagal mum Fuuta rendi sali wi ɗum wonata te wonani ha hande ɗo gonɗen ɗo waɗi ko ɗum darni en ɗo hande ko mabɓe men mbaɗno e 1805 nde boni nde bubuk tubakoɓe gari gaddi doole Fuuta dari sali eɓe dawi moññude Fuuta belma Fuuta hul eɓe puɗɗori Fanay kono ñande hen on ñalawma ko ɗo haadi sappo e nayyi sagata mbaɗa ɗo colonel Dodo Diagne wara ɗo Alain Poyer wara ɗo Ribe wara ɗo ɓe mbi ko ɗo o maayi ɓe mbi ko balɗe sappo caggal mum o maayi no way fo o maayi sababude Fanay Blanche o yenna itta gouverneur kala prisonnier gonnoɗo nder Fuutanke woppa arti eɓe mbaɗi nelaɗo e Abdoul Qadir Kane almami Fuuta nden yo aro eɓe jewtidde saabu so neɗɗo winene waɗolele ha noddi yewtere firti ko foolama Blanche o hono waɗi reconnaître défaite on ɗon wadde oɗo ñalawma o fotani yejjitede hay nokku saka noon e histoire générale du Sénégal darni hen ɗo ko yuɓɓo dartol fulɓe daride ƴetti responsabilité windude histoire fulɓe foof nawe histoire générale du Sénégal ko ɗo puɗɗorɗen e Fanay eɗen ñaagui Fuuta neɗɗo fo ɗo wawi wonde wuuro fo ɗo wawi wonde Fuuta fof ko histoire men ɗum noon oɗo monument mo daariɗen ɗo o ko tata ka rewnoɗo nde kaɓeteɗen nde oɗon gandi nden moyen de défense hande ko tubako wiyata ko tranché nden witeno ko tata hande wonti tranché oɗo wonno tranché de guerre mo ganduɗa ko Fuutankoɓe mbaɗi ɗum organisé ɗo e Fanay pour wadde résister au colonialisme et à la guerre coloniale jinnoɗo yulde Fanay belma naata e Fuuta kala gaga ɗum ni kadi kala ko fati e battane nden ɗon haare en mbawa tawde ɗum toon no mbirunoɗen ni wona jamɗe wona jamguel wona cetirade ummiɗe hen ko mbawɗen tawde ɗon tan ko ina memo e nder Fanay ko ina hollira nden wolde nokku ɗo ganduɗa ɗo winoma ko ɗo Malick Bal darino felli capitaine Ribe e nder nde ɗo jullare e ɗeɗo maɗe ɗe jeeton so ɗum ala nokku ɗo fiɗnoɗo Ribe capitaine Ribe ɗum ne kadi ne heddi ha joni on ɗon nokku kadi ko lekki mbaɗaki peinture danejo wawi ɗum andindi en hono taniraɗo biteɗo Malick Bal on Malick Bal ko ɗo o falino capitaine Ribe so tawi en ƴeewi o e banggue maayo ngo kiya gawdi mbaɗaki peinture danejo ko toon capitaine Ribe darino ngam etade yande e wuuro ngo
kono mataw kankone Malick Bal ko toon kure makko jeni e capitaine Ribé ni woni noon hayti ha haggoyi ɗo haggoyeno wadde firti tan koko wiya ko wondene Fanay so woni damal natirde Fouta Fanay woni kati kandorgal Fouta sababude eɗen gandi kati hono palal ɓurgal mawnude ngal wonno koto wendu Jake to kono noon ko dillere nde ganduɗa nde ko 1805 walla mbiyen fuɗɗoride 1804 faade 1805 ha e mayirɗe 1806 Fanay waɗi gollal ngal ganduɗa ngal ko gollal manggal ngal gollal noon ko ɗum waɗi en darade ɗo hande wadde noon haade eɗen jogui hay sinno ko seeɗo o ene moƴƴi feññine to archive national feññine to banggue histoire mondial feññine sababude neɗɗo wawa yaada e pinal taw yaadani e tarikh neɗɗo wawa darade haala pinal taw haalani tarikh wadde so tarikhaji men gubbama way kono pine meɗen mbarama pine men so mbarama neɗɗagal men yoolama so neɗɗagal men yoolama godal men ittama kono kala ko wawi hen wonde inde ɓeɗo sagataɓe ne poti heddade e defterde Fanay heddo e defterde Fouta heddo e defterde Dor nam wawa ko andede hakki ujunnaji jeeɗiɗi ha ujunnaji jeetati neɓɓe hen mbiri walla ujunnaji tati ha ujunnaji nayyi ɓe hen mbiri wiide ne waɗa inɗe men foof tongo mettata yitude hande saabu ko jamareɓe Fouta foof kawrunoɗo kono kam ɓe ganduɗa ɓe kadi ko ɓurnoɓe feñde ɓurnoɓe andede taw kadi haadani tan e Fanay inɗe men noon poti heddade ɗo ɗum ne kadi ko golle poɗɗe jokkede to banggue dartol sabu dartol waɗat ko ruttorde waɗa seedantagal